bandiraɓe musidɓe tedduɓe hoynade asman jarani pusodirde ceerno jalaluddini ganda joɗɗo gandal jaaɗo e jokli afrique ɓe mbi ko gonga hande eɓe tawe e lamorgo leydi sénégal jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma cokkodir e ceerno jalaluddini ko kanko yaawi hen jiɗɗa ko udditare ha ande a udditima jokkodir e ceerno jalaluddini jiɗɗa ko ɓayre jokkodir e ceerno jalaluddini cohluɗa ko kayitaji yaltude leydi walla natude e nder leydi jokkodir e ceerno jalaluddini gonduɗa koye rafi gorago yeehi ha joom suudu ma ne yawma jokkodir e ceerno jalaluddini woni ko west foire tongode makko ko 77 256 83 94 bandiraɓe jawnoɗe jeeheɗo ceerno jalaluddini kanko woni ceerno joni ceerno kumtowo haajuji ko ceerno jalaluddini min de kala periɗomi toon yoyam hayyo e bandam mboɗomi toon ceerno jalaluddini kay rokkata mon seeri mon hoddiro Allah daɗota ko neɗɗo yiɗi mum Allah e haajande mum ala mo wawi dade hoddiro Jitagore hodira makko daɗota ko ade kokumparo jangumo media kañum ko ɗum tan woniri ɗo en pour weltinde on e surtout tindinde on e jangguide e teɗon kadi aussi no weegi bisimilla uddaki bisimilla eyyi d' accord inchallah kenen ndendi bisimilla a a fitat bisimilla ok no ala probléme inchallah kenen ndendi golle ɗe foof ononne kadi kono moƴƴuɓe vraiment merci beaucoup Oui. Salam alaikum. Adama. Fatima. Ça va? No mbaɗɗa? Arseli. Ngowɗa? Aɗa campel. Liggeyo? Nawɗum. Ça va? Ça va. Bureau ma ngo hande a fewnimo de. Ayi. Kala jiiɗo hen andi kam ko bureau debbo quoi. Ayi de. Sinon ça va? Ça va? Bien alhamdulillah. No matinalo. Ça va. Tranquille. Mais au fait an Amoussa dawi? Amadou dawi kay. Ah bon? Dawi kon d'habitude. Ah ok d'accord. Min namdoto non par ce que mi yiyanimo non. An ko heewi hande an saka namdo Amadou Moussa. Non toi si. Aɗa andi rek andane. Eno mbaɗɗa ɗo ñanden réaction ma o. Ah pour ɗum ɗon ñanden? Non ça ce n'est rien c'est pas grave c'est tourner la page. Non wona hay batte ko aduna tan way noon. wonat seli jam tan mawɗo alhamdulillah tabarakallah mawɗo liggey o ɓe nan ɗon tan de ayi en yara journaux ji kam mbiɗa andi hande koɗi oui Bonjour, salam alaikum. bonjour Amadou Fatima, ça va Seli jam tan Ça va jam tan mawɗo min kam ko min woni mi waɗirani no ceerno wini
walla ko ceerno o funti kam mato jeyani Amadou Moussa hande no ardi biro ni omo arde coftal wayno hay battala ko heɓi moni et pourtant min mbiɗi sikki mi waɗi no ceerno wiri ni fof oɗo am Moussa noon o wona hoore ɓolere wonko soome makko goɗɗum. De toute façon, en fait, Adam, comme il faut de présenter le journal, je vais charger ça. Je vais comme revue de presse. Enfin, revue de presse, d'accord. Ok, Fatima, bonne journée. Ok, bonne journée. So Allah jabi mi wopra ɗo so wona kemmi ko jimmi ko mi wopra mi jogorani woppude jehen ha yeeso. Adama. Ouais, oh Fatima. Ni angam ko he? Non, haybate. To gonda? Non, haybate. Moƴƴi am. Wo Adama. Hande. Oh, affaire makko siwa. Allo. Waalaikumsalam warahmatullah. Mawɗum kay Niass. Alhamdulillah. Jam tan kay yettere Allah. Marhabani. Eyyi ko min Amadou Moussa an. Amadou Moussa an nam. Wallahi won ko jinnoɓe aɗo haalande seeɗa won ko jahimi ɗo seeɗa. Komi garɗo hande biram caggal wonko teskinomi hen seeɗa. Teskiyo noon wona pewɗo e ley won luttuɗomi biram o. Woodi ko waɗi hen to banggue liggey walla ñaagude Allah mataw ko noon mbiranmi ɗum. Aɗum jaggimi kawiso noon aɗum jaggimi kulhuli ɗo gonmi ɗo. Guila ñande ni jinno noddemde gueɗɗe mbadde nde kono noon mboɗo andi tawina alano e leydi he. Mboɗo namdoma noon hol feere nde joganɗami hen pour mi wawa dañde hen hakkille deƴƴo. Yo aɗa andi gadduɗo bonande waɗi ɗum e piruma o. O waɗiri ɗum ko gañam tumago. kono nde mbiɗa qul a'uzu bi rabbil falaki min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqa wa min sharri nafasati fil 'uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Hasidagal ngal o jogi e ma walla ngal o yiɗi waɗandema ngal Allah dandante e hasidagal ngal sabu ko mooliɗa e Allah ko neɗɗo so moolima e Allah ala bawɗo moltudemo. O rokkimo simore wonde kadi o wima qul a'uzu bi rabbin nas ala jeylu yimɓe Allah jeyi yimɓe te neɗɗo gadduɗo baɗanal o walla addi bonande o an nde mooliɗa e Allah nde kanko neɗɗo hono ma o so addi bonande ɓaɗaɗo moole e Allah bonande yettotako ma ngam a wino Allah woni bi rabbin nasi Allah kadi woni malikin nasi aɗa andi kam gonɗo e biro muɗum aɗa woni e biro ma neɗɗata ɗon bonande o yiɗi ko hadde mo moƴƴere dañata e biro nde kono noon nde mooliɗa e Allah nde Allah wi ko min woni malikin nasi on ɗon mo jeymi min Allah so addi mo jeymi o addiri ɗum bonande o ɓaade on no mooli e yam bonande nde o addi nde hay hunde ala ko bonnande mooliɗo e Allah. A jarama no fewi Niass. Ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin. A jarama ɓerdam nde deeƴi kadi ɓerdam nde ɓuuɓi. Alhamdulillah yo Allah ɓur ɓumnude ɓernde ma. Amin ya rabbi seydi Niass a jarama no fewi machallah. A jarama yo Allah yoɓ moƴƴere. Jarama ko ceerno joom gandal machallah. Jonde hakkille neɗɗo deeƴi ko noon fofti o seeɗa. Mama, mutane bari an ga tudem. Nahana. Mama, ayan palado. Mariama, mi haari? Ni mama an winom hande dañi hobbe de ko dum tagem defde ndi bottari fof. Nde mbiyan ma mbaɗa daña hobbe nde hande wona gotum. Aɗan ko woni
mi haari a faami nde mbiyanma mbaɗɗaña hoɓɓe nde hannde ko gootum aɗa anndi ko woni mbasa dillindemi e madame ma firiyo an hoorema gadimi haarde an bettimi an ko mbanmi e ma ko fof an hoynatami e yeeso fasbam an so haggam yanema billahi wallahi amaya an ko mbanmi ko fof an sinno ka dimo gonnoɗa wona ni wayanno mais mama min ala ko mbanmi mariama an aɗa bettimi an mariama ko mbanmi e ma ko fof mbaɗa jooɗi mbaɗa fade mbaɗa wiya haaɓiyam faye resede ala ko mbatta so wona jaaha goɗeɗa reedu ha para darɗa ɗo en aɗa wiyami mamma holmin hol an saka mamma hande mbaɗa haarma te aɗan ko jini ndenuɗa kam noon ndenuɗa kam wota nannoɓe gambu momi yiɗa nadde anen ko kalamami ko ay mama an deke kala ɗo joƴƴinmami a ummima ɗon an woni rawande dewdi ja an aɗandu ko woni gussayam haala sabu nde mbami sekandema ni hade mi wattude hen goɗɗum anen ko kalanmami ko mbiya min naññata walla hoorema naññata min wona min naññata sa yiɗimo naññoyɗa ƴeewoye ɗum boowal on mbaɗa ko mbaɗan ɗon ha parat joron guite noon dara ɗon ɗo ene putti noon guite e lewna an ɗo wayno ulludu ɗeddani ndenoɗa kam noon ndenoɗa kam ɓerdam welani mi haalnima ɗum noon hande no mbaɗa wullude ɓerdam nde ni sa enakimi ay mama oto way aɗa andi mi fowatama gacci ko mbaɗanɗa kam e aduna mo foof wona memam mbimami min mi anda no mbaɗdanmi hotti ɓamɓe mbaɗa ko mbaɗanɗa mbiya min mama oto way an an de aɗa andi kala to mbawɗa rewde mi yeeso ko gonda e dow mum fof mi ceni ɗum a miijunoki o ñalaw min e ma min kawru ɗum ɗo de guite men nayyi de ma mbadde ni minani ka mbaɗu capable ka délinquant way ko ɗo tan wawi aɗa rema ɗewɗa caggal mo c'est mon nom ko pour min tan waɗani permettre hay goto G ko GA bandi noon ko min woni baaba wiyani yummum de min woni baaba ko o ñalom ponnam hakkundam e ma an ko kanje tan ma haaji kanje ko ni tan tan keɓɗo sinna timmino ko banda timmude ko a wayi no mbadda wadde heptatanam Dia kenapa lagi yang khusus? Lagi dong. Dia sewi main. Opinion ni mo, omeda idem. Dia ernde musa ubi ko min taw halernya. Ko bunir da do fomti. Por be janam ka ketta. Dia alam bi. Dia mi ko projet de mariage min gon. Dia sewi main ini ma. Hal na ni ma gong. Mafi. Yewi ko dum. Dara yim ko heddi min mi nanduɗoma rewo way taggal ko an adi wiɗum est ce que mi nandima rewo way taggal ko hande ko tan nanduma min mi wona ɗo aɗa waɗa hoɗiɗa waɗa ma ɗo c'est pas de temps à perdre ko liggey ɗum min zeno andi ko taw kam par ce que ko heure ma ko liggey ma ko ɗum woni a jippima ko ponti jahata hay goto majjani ko mbatta mais min wona classe ma debbo moƴƴo yo har caggal yumum gorko taw ɗum ɗon yiɗi ɗum mais wona ñi aɗa ƴetti teppere ma tan aɗa waɗi lawol gauche à droite min mi wona guiƴe wawi g mo haalnam hande soit ko an walla ko min o kono mo ko paami ça va chéri étage ça va hande kam liggey o heewani ko tawi hande kam mi weltima hande a yawi jippay artire ko mbimami ko tan golle ɗe so kewani tan so ɗumminto ko ɗo patim ala to jani koni hande kam mi weltima a yawi jippade arte galle ma en mbawi jooɗade jewten
ono bulo tan mission hakkude avion ngaji tan ohloji kay wona ɗum tan wuuro debbo annen seewi ko yimɓe mbiyata ko tan ko annela tan sa neli kam tan nelal ma mi yaha ɗum tan ha timmini arti annelo mi sa nela o nelo ko ɗum kam somi neli mi jinmi ko yawa artude kono wona mi nelma kay tawa artude hen sahaji sa neli kam noon mi yaha haajo o tawa timmani tawa par ce que nelal ngal mi yiɗa yaha mi yaha mi arta taw mi addani mi yiɗa ko musume eyyi min noon mi famin ma gueɗel gotel ko nelal mam ko mboɗiɗo ɗum won ɗo ko fof mboɗiɗo ɗum ne welimi kono ko ɓurat ko weldema ko wurno tan ko tan vrai ko nasaram eyyi yo mari ligguey o feccu ɗum ganda ko liggueyaji ɗi joguiɗa sa waɗi poɗɗa wadde l' essentiel ko hande o gara joɗɗa saɗa min ko ɗum weltede sa waɗi ɗum tan minema aɗa min mi yiiɗa lorodiren kala nde lorɗen fof tawa ko wona sagam par ce que min hoorema nan so ɓerdam ɗo udditama hay goto tawata ka sona wan tan jimi wadde ko am woni yewtam hay goto mi yiyani goɗɗo an sabu ɗo jooɗo sara maɗa ha sa renaka mi faɗɗoto par ce que mi weltoto ha ɓurtude eyyi so tawi ɗum yawti mboɗo sohlunuma ko jaam wona jaam nde so tawi neɗɗo ɓesni tan ɓesɗo jeeya hoore muɗum kadi ɓesngu ko en ɗiɗi ndendi ɗum kadi ko jogui ɗen ko heewani Ousmane noon fuɗɗima annude fuɗɗima annude min komi yiɗano hen gandani kono yettima ɗo ganduɗa han kadi mi wawama suuɗi saabu aɗa andi an woni min woni an donc mboɗa andi hay somi yettima wona caɗele an tan wawi yaltindemi hen Ousmane oɗo suku debbo mawɗum mi yiiɗi mi haali suundi mi haala wendi Ousmane wi kanko tan yiiɗi te so tawi debbo ne moƴƴuno e makko oɗo andi omo foti wawde debbo makko mi salotako mo tawani opposé chéri min aɗa andi kala ko dañmi ko konɗo ɓikkon ɓuuri min par ce que en bebraka kono noon neɗɗo jiɗɗa ko so tawi a awi hunde so fuɗi yara ko jibinde ko andi barkina min hande no gonirnomi e less koyde jinnaɓam ha garɗa han fiɗa aɗa foti mbaɗa waade jinnaɓam jaadi hen nanni hen onon jinni ɓiɓɓe men mbayano Ousmane mo yiiɗi o goo wona paso makko sa nani mi yippa wona paso makko o wona ɗum jiida e classe goto ko famille ji ganduɗa ala fo ɗo wiite wonko waɗi meɗen wiye didi belguel hay heccudemo debbo nde kañum heccu te chéri Ousmane hande jogui ɗo fasira mum ha mbayno leydi poti wawde resde ɓe kumbali nan ɗon kumbali c'est une grande dame comme moi ene jogui mbiw mo ganduɗa machallah haydara mankira so wota gulde e junggo muɗum so yeehi ɗum ƴetti ɗum ko koddam do fe kosamam ɗi hajjoyam nan ɗon ene wayno jam machallah ɓen fof ko rewɓe makko kono so tawi oppi ɓen fof o wucci oɗo debbo mi anda fof ko yeewi mi haale suunde mi haale weeji peeje fof noon waɗi mbimnomi ar mi haalanma hen ƴeewa hen anne yiyande ma eyi Allah jarama sabu kadi ko min jiɗi so hunde woni e miijo ma kalden hen minoma ha famodiren mais chéri minen ma en jiiɗa yiyande bon yimɓe koɗɗa ko no feewi mi ƴeɓaɗenma a haali halluji kewɗi mbiɗa wona façon makko ko julɗo walla wona julɗo ko sikki ko julɗo mais a yananaka mi yanana ok yimɓe ɗiɗo sukaɓe ɗiɗo somi wiɗodiri ɓiyo gorko so yi debbo yiɗi ɗum mo yiɗi o ko julɗo mi hokkuma tan exemple goto e minema tan nden ɗo e Allah ko yidde woni hakkude ma e yam min jimami jinmami de hande so neɗɗo wino hande mi serda en jarani kanko ni fof kanko ne so Allah waɗi itti ɓerde makko faani ɗum e debbo mo yiɗi poɗɗen ko wadde debbo timmiɗen hen so wona ɗum tan janggo joɗen wawa ceeɗu to aussi yidde no muusi min mbiyannomi ko mbiya hande mo yiɗi o dinaji maɓɓe gona gotum là je suis d'accord mais ɓi pullo no mani kadi ko julɗo a haali konngol ngol ganduɗa kadi wonani de par ce que mbiɗa ko ça veut dire ka waɗi ɓe minimisé kamɓe famille maɓɓe ko ɓe ngala haydara sabi anen ko dañƴa ko Allah hokkuma wona gandal ma wona mbawko ma
so welanoma Allah o watta ɓen placement o wattuma placement mais so Allah waɗan ko yekkere Allah kadi ko dañƴa ko poɗɗa ko rendude e bande en jinmi ko gartira hakkille ma sukaɓe sen jiiɗi wallude ɓe wonno mallitaɓe ɓe mais wona aɗa waɗa ɓe coincé e yidde maɓɓe ça va créer des problèmes bela aɗa andi ɓinguel meɗen ngel ɗo Fatima ko heeɓi ko jungo maɓɓe yaltani non aussi ɗum woni ko kalami de e kala saaha faut pas sincère tafma wiide wona kam non attends to wiidi ko manni mais an quel est ton problème ko woni problème ma chérie toi aussi hein koko woni probléme mi haalnino oɗo suko debbo wona paso makko o resata ɗum non non sa mi yiida luurodiren kono oɗo so mboɗo wuuri mi mayani mi anda de nguppon kam kono so mboɗo wuuri mi mayani kay o resata kono fukkudemi oɗo mais à la solution no dimi banki okay ases mbono kono kuɗen wata ses ala wata ses Adam ana bitte ana ko tuma min ko jangdu tan addi kam ɗo henna hoɗɗeɗo balɗe fof mbiɗa nodduma téléphone ma yaha so tawi mi ƴettani mon ko haɗum ƴettuta ko kewi ha ara gallam aɗan bele ko mbiɗen wadde tiro ha joni jiiɗa hay goto tina joni sa ari ha ɗo e nder gallam fañam noon ɗo ko jiɗa sa yi mi ari mi ronki yomi heeɓe mi ari ndeɗo jaahe ko Ousmane koko garowo an kam Adama jiiɗa hanade seni Ousmane kay sen arama no gurma andude min jibini ɗum o min mi nani ko garowo a nani ko garowo min mboɗo andi Ousmane ko garowo komin jimmi ko ya deño haqqille ma a faami fama min komi debbo mawɗo kilifaɗo te komi responsable min ɗum ɗo ko an huɗɓini min ɗum huɗɗinani ko ɓuuri ɗum ɗo min tiddi min waɗani ɗum haydara la min ɗum ɗo ko peut-être probléme am Ousmane ko kamin jibini min mi jibinani ɗum komin sayimo lebbi 9 daw mi jibin momi a faami jamma gati wadde ɗo jogori wadde noon min Ousmane jahlani so Ousmane ari deño haqqille ma kono aɗa andi Ousmane ko joƴƴo mbiɗa andi o tini alhaali o fof kadi walla so tawi o yettima hay so tinani maw faam ɗum ɗon ɗum addinimi arde ɗo henna mi noddimi mi heɓani mbima an Ousmane ko joƴƴoƴi ko fof min mboɗɗum ɗon jinmi ko an ɗum ɗo komin nannuma hen wona an nannimi hen ko waɗi hen o fof komin waɗat Ousmane fini fof min fittat komin jibini Ousmane jinmi wiidema ko ya artana haqqille ma ɗum ɗo ndeja teeya a faami ono hay goto tin ɗum tawi yiiɗa yifɗon ɗo e galle he par ce que famille am noon ɗo e galle to ko mbaɗɗen ko yiiɗa hay goto tin ɗum worti an mine ma Allah subhanahu wa ta'ala o ko mo bimi ya wad engagé mi da ko tin ɗum ɗon noon sa noddi kam a heɓani woɗɗame message nde dañmi temps fof mami nodditi mi yiiɗa kongal ma jubtoɗo ada ɗaɗo noon mbiɗa eyyi joni ya sa yi inchallah mami nodde somi noddima inchallah mi haalama hoto potten jokki wotto haqqille téléphone ngaji ma ala hay caɗele goto ya aɗa jarama min oɗo min mi dañi caɗele ay oɗo noon oɗo holnaki de min oɗo mi naata e makko kono jogor ko addantemi caɗele Ceerno Jalaluddini kay rokkanno mon séri mon hoddiro